weltare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrique takusana yoni to chempenga wat bere bo wado lola siure dolala subalo nyamanari ngabo banakarta kahe kon waktu yoni hato radio ligey kame halirde tata cheikh omar la foti yutala en jiaye ngardinde kabruji mena to leydi senegal nyalawma hanki otoro fiske hore juleydi senegal suuti ton kongolum mama ha galle lamorgo tonto jamnyaajo tuleydi mauritani men kale njillu cukko jagorgal kalfina ngala hakkunde leydele e joddima hore juleydi mauritani yetini batake ngama noddando hore juleydi china tonto leydi mali golorgala kanye e ndara leydi ndi nokku biteɗo sadiola oɗo saahaɓe kolliri koɓe jogorɓe ustude golloteɓe toon ken wona temedde nayo e capanɗe joyo neɗɗo toon to leydi gambi ma en kaali jillu hoorejo leydi sénégal toon to leydi gambi ma en ketto hen musidɗo men koddanene abouba toon to guine konakiri ñalawma hanki a fayenma hande ko seppoji gulɗi jowa goni toon werlaji kame bitikaji haydara dañani gollade kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena batake tintino ko fate jeygo defte e ɗeɗo hen defte windi ɗum ko ceerno alhaji mohammeda saydou e ɓi ceerno alhaji ahmadou tidiane ɓi ceerno aboubacry ba mo fasa gounasa e deftere adinde wiyete ko naylula arabe min khilasi zahaba nde waɗi ko jusuji tati nde jarata ko ujunnaji ɗiɗi e koppereje men france cfa e deftere ɗimmire wiyete ko kasula malana min riyila zamana nden kadi jarata ko temedde tati e koppereje france cfa e deftere tatiɓire wiyete ko hallula ufula an darajila usula nden kadi jarata ko temedde ɗiɗi e koppereje france cfa e deftere nayɓiri wiyete ko min qadatil harakatil ilmiyati fi sénégal nden kadi jarata ko temedde ɗiɗi e koppereje france cfa e deftere joyɓiri wiyete ko ianatul mogotadina nden kadi jarata ko temedde ɗiɗi e koppereje france cfa deftere jeegoɓire wiyete ko daliluka ilala agsa nden kadi jarata ko temedere e koppereje france cfa e deftere jeeɗiɓiri wiyete ko maqalatu fil ilmi wa du'ai nden kadi jarata ko temedere e taw kadi koye koppereje france cfa deftere jeetiɓire nden kadi jarata walla nden wiyete ko nasihatul musallina nden kadi jarata ko temedere e koppereje france cfa e deftere jeeniɓire wiyete ko muhakkam minal qawli fi sunniyati lqabdi wa sadli nden kadi jarata ko temedere taw koye koppereje france cfa e deftere sappoɓire wiyete ko tafassilul ghazwati nden kadi jarata ko temedde tati e koppereje france cfa e deftere sappo e goho ko nushatul khilasi zahaba nden kadi jarata ko temedde ɗiɗi e koppereje france cfa so tawi noon koto bangge jokkodire to dakar e ko taari ɗum kala ko ceerno siraje bayla mbatta ko 77 e 548 mbaɗa 87 27 e dakar e ko taari ɗum so tawi ko tiwawon e ko taari tiwawon kala e mbatta ko ceerno ghali fala 77 553 90 98 so tawi ko kaolak e ko taari kaolak kala mbatta ko ceerno ahmadou ba 77 656 25 05 so tawi noon gonɗa ko toon to daka mo madina gounansa jokkodirta koye ceerno aboubacry ba ceerno aboubacry ba kanko woni jokkodirteɗo ko fate bangge e ƴettowo hen ko yoni mbatta ko 77 509 41 55 walla mbaɗa 77 6 77 905 904
48 93 wala mbada 70 75 71 105 mbada 76 76 65 kala non jiddo hedde hen ko laabi yo jettude de hen noddorde sajettide de tongode ma hawre cena bakri kame yadi mum kala be cifnon to deftere kebete ko dum wonno bataake yettini dum ko cerno Aboubakri Ba tawete do ton to Dakar mo madina Gounas jiyare to fasa Gounas ketto de kaburu timon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient, Océanie. Nombiru no denen gardende kabruji mena to leydi Sénégal nyalawma hankio tonto Dakar wala mbiyeni tonto Refesque taw kadi ko uddit gol forum international taw tade horeji leydi Sénégal hono Macky Sall dañi sudde ton kongoli modoma ngam hollirde odo saha mo gonden yidde makko ko mahde galle lamorgo taw kadi ko pale ngarude tonto wuro witengo jamnyaajo jamnyaajo holliri kadi ma mahaton taw kadi ko jonde jodorde wonande fedde ngota go windere witebe nation jeni woni loni o holliri non o wonande kay galle lamorgo won godon do Dakar so don teski maano dum tigi ko wodebe arnobe gila kay njimaandi mabbe kambe wodebe be o do sahanani yontindi bibbe Senegal nabe danyanta koy mumen taw kadi ko galle ngardudo joni tonto leydi Senegal kedoren ma en jaha tonto Tamba Kunda kene fota wondi non temedere e chapande jenaye didi taw ko kilogram ko fate hudo dayno ko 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 dum tigi woni dadibe be worbe odo henna gorko biite Idrissa Cissé be pawi juude mabbe e gorko biite do Diallo kame gorko jettete do Kanté e kamelon be gonno koy moto abe pawi e nokko biite do fofo kuron non ko no gasse joya kilometre hakkune mudum e Kolda ko ton tigi be pawa juude do sahabe tawe juude dadibe Senegal ha joni ton leydi Senegal kedalen ma en ja ha ton to Touba kalene Sirigna cerno buso holri kongudi mudum wonande kay Idrissa Seka baddo jilumum ken wana balde sapo e der leydi wala mbien e der wuro Touba en yahay galleji dina en jofo horeji leydi Senegal taw ko kongudi din jodani o holliri non so tawi woni Idrissa Seka de saha mo gondena nana wada suppo jelo kame galleji dina en yahane arta ko horeji leydi Senegal mankude danjidum dadibe taw kadi ko hetube mudoma ha joni tonto leydi Senegal kedoren ma en kale lulnde balde tati fudre ko nyalawma jango gasata ko sapo ya jegom dudo henna lewro lulnde balde tati wonande kay docteur be taw kadi ko safro be hinde dowrobe mamba lulnde mabbe e der Dakar balde tati ngam wosundirde mijoji yogay rafiji ngam wosundirde mijoji e habade yogay rafiji taw kadi ko burdi tentude der leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal kedoren ma en jaha tonto Jurbela tonto Jurbela e nokko biite do Touré monde tonne kadi ko cumusto wadi ton nyalawma hankio ha ganduda cumugo yobima fitando suka debbo jar cukalel del jar nangel dubi jeedidi ko wona dum ko non kene fota wonde dabeje jonde no feewi e grainay haye bay haale haye be bale bamdi kala e yoga hen kedima en ngeda hen jeynge e sen ngiwi tonto leydi Senegal paden ko tonto leydi Mauritanie odo hen gorko wite ko Chiena kanko tigi woni wite ko Chien kanko wite ko Chien kanko tigi woni wala men Chien kanko tigi woni cuko horejo jagorgal wala men cuko jagorgal kalfinangal hakkunde leydele wadi jilumum e der leydi Mauritanie jaynde ami holri nyalawma hanke o wajjodima e horejo leydi Mauritanie woni Mohamedou Abdelaziz be njewtidi yewtere yanje no feewi ciagal non wayiti batake iwde horejo leydi Chine faade horejo leydi Mauritanie wonande kay horejo leydi Mauritanie no dande no toto taw kadi ko jonde jogorde wadde hakkunde jonde leydi Chine kam e leydele Afrique dum non wadata ko ya lewru septembre do henna en dernde do henna hitande gondena horejo leydi Mauritanie holri mbele mum tene kadi holri ma tawtore nde dona jonde ha joni tonto leydi Mauritanie kedorena ma en keddo ha joni kanko jagorgal ngala kanko cukko horejo jagorgal ngal kanko cukko jagorgal wasifondiri cifande jonde kame protocole gonde tonto galle horejo leydi ndi be cifondiri kene fota wonde temedde tati e sappo e joyi ujunere taw kadi koye copreje dollar ko leydi Chine wallita leydi Mauritanie ngam bismade hobbe mum jogo hobbe mum taw kadi ko jonde jogorde wadde taw kadi ko witende Union Africaine
ene jogori joodade leydi Mauritanie lewru Julien nder ndeɗo hen hitande gondena e kowna ɗum ko leydi Chine walliti leydi Mauritanie kene foto wonde capanɗe tati werla gam bismorade hoɓɓe muɗuma kowna ɗum ko seydi Chine ene maha kay hôtel garɗuɗo no fewi hakkunde bowallaɗi diwojama kame wuuro lamorgo leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie kedorena jayde witena l' akhbar ɓe kolliri oɗo saaha mo gonden yimɓe hewɓe kay duttima e leɗɗe kame ƴulɓe caggal noon gaz uji mankude e nder leydi Mauritanie ha tenti noon tonto noxot kame nuwadim ɓurɓe wawde hutorade gaz oɗo saaha gaz koko ngakki no fewi caggal noon Hamisa ɓennuɗo henno lana iwino tonto leydi Sénégal ne jolni gaz uji kono mayo gon e finnuno koko ronkuno ka yettade ɗo kaggulaɗe ka Mauritanie ko wona ɗum konon oɗo saaha kala kay boutel gaz ko yeyeteno coggu mum koko filti ɗum hakkene wona laabi ɗiɗi eyyi ɗum noon ko wayno farmata busen kala codata gaz ha joni tonto leydi Mauritanie kedoroɗena ma en kaale oɗo henna gorko e taw kadi ko médecin cafrowo rutti kadi woni wittiyankene keɗen wiide kala saaha ko witto reni gandala kankono wiyete ko Mahamoud Ahmed Fabata walla mbiyen tan Fabata kanko noon o woni tigui ko tonto leydi Soudan e nder wittoji ɗi waɗata o dañi fewnude toon machine goto taw kadi machine o nawata ɗum koko wiyete paratuji nangue ko wiyete panneau solaire ko ɗum tigui woni ko dognatoɗon machine taw kadi machine o faati koye safrude ñiiƴe musoje ko wiyete appareil taw kadi ko ñiiƴe safrata e caggal mum noon o wonini beelema mawɗo noon leydi Mauritanie kam e leydi Soudan jagorgal kalfinagal gueɗe parɗe oɗon fannu tonto Khartouma waɗemakko kadi balle paydino fewi caggal jardema wonande kay ngal ɗo henna gollal e ñeñal ngal o fellini e ngal o feññini e nder leydi Soudan ha joni tonto leydi Mauritanie kedorena ma en kaale agence taw kadi ko gollotoɗo e catal biyetegal taddammuno kankono no waɗi jillu makko e nokku biyeteɗo laggiri en ene tawe e nder leydi Mauritanie biyeteɗo Hamida Wuldu maha joba kankono udditi toon école garɗuɗe taw kadi ko jaduɗo e jamanu e kala ko miijiɗa taw kadi ne garɗina haqqille sukane waɗa hena ñalawma hanki onoon o udditi oɗon école gam hollirde kaya oɗo saaha mo gonɗen beele jangde leydi Mauritanie wona ya mbadi pewala ha joni tonto leydi Mauritanie kedoɗen ma en kaloɗo hen accida baɗɗoɗo subaka hande taw kadi waɗi koye nokku biyeteɗo Tujini oɗo hen werla o iwi koye Tujini kanko noon ko sept place omo fano e nokku biyeteɗo Fada omo fayi e nokku biyeteɗo Buhadida toon tigui o fano caggal mum noon kanko sept place ko ɗon tigui o yinno felwe ɗon tigui o yinno e ɓennude e yesso camion goto taw kadi camion o nawanno tigui ko mbalis ko wiyete Koudjourou ko ɗon tigui on camion ramisimo ko wona ɗum ko noon neɗɗo goto ne wonno yesso to on kam koɗon e ɗon rutte jomuma ene waɗi hen sukaɓe kame yimɓe jeeyo wonnoɓe ne gañi gañanɗe musɗe no fewi e kamɓe kala noon ɓe nawama to cuuɗi cafriɗi gondi toon to noxota e taw kadi ko sur safrido wiyetenɗo cheikh jay ida eyo kamɓe noon gañiɓe aɓe tawe hakkude wuurɓe e mayɓe oɗo saaha mo gondena e taw kadi yaltini ɗum ko musidɗo men biyeteɗo ceerno Oumar Harouna Diallo ha joni keddoɗen koye noxota kaalen accida goɗɗo e baɗɗo e nder oɗo hen ñalawma taw kadi waɗi tigui koye nokku biyeteɗo Darou Nema tonne kadi ko suka goto gonnoɗo ya moto ko ɗon tigui werla goto kañumne ramisimo e nayimu noon kene woɗɗoya koyengal ngal heeli oɗo saaha mo gondena ma en garto hen so tawi ɓuuriɗo henna yajje e sen gewi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali gollorgal kanŋe e nokku Sadio La taw kadi ko ɓeɗo henna witeɓe syndicat en ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ngal gollorgal natti wawde yobde yimɓe muma natti wawde gollinde yimɓe muɗum tene kadi natti wawde yobde yimɓe muma caggal noon yogay ciifane ɗeɓe ciifodirno e laamu ngu noon toppitaki yogay e gueɗe oɗo saaha noon koɓe jogorɓe ustude kene fota wonde temedde nayyi e capanɗe jeeyo neɗɗo ha joni tonto leydi Mali kedoren ma en kaale syndicat taw kadi ko joguiɓe e nden kay kisal wonande dognoɓe werlaji mawɗi no fewi ko fate banggue autoji mawɗi e taw kadi ko waɗoɓe yahgara e nder leydi ndi ko fate banggue commerce e kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma janggo alarba janggo o maɓe natan hofgo juuɗe taw kadi werlaji ɗi dogata e nder leydi Mali kala e gam hollirde mette mabɓe oɗo saaha mo gonɗen kamɓe dognoɓe ɗiɗon werlaji e koɓe joɓata ko ne seeri ha ɓurti ko fate banggue lempo ɓe kolliri noon hofgo juuɗe
balɗeli maɓɓe ma wono e balɗe ɗiɗi. So tawi laamu ngu nottima koɓe jiiɗi ko ɓe dartino, so tawi nottaki kamɓene ɓe jokka hofgo juuɗe maɓɓe ha joni. Tonto leydi Malick Dieynel ma en jaaha toon to Douansa nokku biyeteɗo Boni. Tonne kadi ko gendarme goto wara jamma heccanki o, kanko gendarme baraɗo toon jamma heccanki o ne tuuma noon yooɓi fittanuma ko denowo ladde. Taw kadi ko biyeteɗo Ange Forêt ene wondi kadi suka goɗɗo jibinaɗo e oɗon nokku ɓen noon ne tawi e juuɗe oɗo saaha mo gonɗena. Ha ɗo noon anda ka taw holko saabiɓe mbarimo ha joni. Tonto leydi Malick Dieynel ñalawma hanki o ɗanniyankoɓe wonnoɓe tonto leydi Algérie artira ɓe nder leydi Mali mbaɗi potal men yesso ambassadeur mo leydi yesso ambassadeur mo leydi Algérie taweteɗo to Bamako. Kamɓene ɓe duppi ponoje ɓe gulliɓe luki ala kala koɓe kalani ambassade mo leydi Algérie gam hollirde mette mabɓe kamɓe malinaɓe wurɓe toon to Algérie. Ɓe dokkaka fodde mabɓe teni kadi ɓe nangguiraka toon koɓe yimɓe teni kadi ɓe mbaɗi toon konguɗi musɗino fewi gam hollirde mette mabɓe. Koɗon tigui dadi ɓe nde jetti bedde mabɓe ko wiyete gaz uji lacrymogène ko ɗum tigui ittiɓe ɗon oɗo saaha noon mo gonɗen kamɓene ɓe kolliri yidde mabɓe ko laamu leydi Mali yodoro dande tindilan mbeɗe ɓiɓɓe malinaɓe wurɓe toon to Algérie ne dokke fodde mumen ha timma. Ha joni tonto leydi Malick Dieynel ma en jaa ha toon to korono mbirunɗeɗen gardidi kabruji men ha hanki tonto koro tonto koro e wuuro witengo Sabré, wuuro witengo Sab, wuuro witengo Sabré ene wonde wuuro witengo Dara kame wuuro witengo Dankobo ɗeɗo guure. Taw kadi ko wuuro hakkunde Dogo kame Fulɓe ñande jeenayi nduɗo hen lewru ndu gonɗen pelɓodiral musgal ha waɗi toona hakkunde Fulɓeɓe kame leñol Dogo ha waɗi yimɓe sappo maayɓe hena ñande sappo goo woni ñalawma hecciyanke o. Koɗon ne kadi ɓen dogonen gaare wuuro Fulɓe taw kadi ko witego Madougou. Koɗon tigui ɓe duppi galleji Fulɓe ɓe doppi galleji mabɓe bonni gawri mabɓe ɓe nawi hen dabeje jonɗe no fewi yogay jaynele leydi Mali. Taw kadi ko Mali acti holliri ɓe nawi kene fotande temedde nayyi nagge taw kadi ko nayyi Fulɓe wonnoɓe wuuro witego Madougou. Ñalawma hanki o noon walla mbiyen ñalawma hanki o taw ñalawma hanki o perfe gardiɗo nokku o joƴƴini ɓen Fulɓe kame dogo en wonɓe toon ɓe beele jaame kisal ne arta toon oɗo saaha noon yidde mabɓe ko laamu ngu yo addu toon dadiɓe beele jaame kisal ne arta toon sifti noon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni hitande mayde ɗo ndi e nder lewru juin waɗi capanɗe tato e tato neɗɗo ko wasi toon fittandu muɗuma taw kadi ko kare hakkunde dogo kame Fulɓe wonɓe toon sen giwi tonto leydi Mali paaɗen ko tonto leydi Gambi. To leydi Gambi jillu hoorejo leydi Sénégal ne yaade jagorgal kalfinagal hakkunde leyɗele biyeteɗo maitre Sidiki Kaba oɗo ñalawma hande maɓe cifodir toon cifande jonɗe no fewi. Ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba. Leydi Sarr ko noon tigui mbiyan tan jillu ngu ganduɗa hoorejo leydi Sénégal ene jokki ɗum ha joni ɗo henne e nder leydi men Gambi. Ene wayno ñalawma hande o e BTV ɗo hakkunde jaborɗe leydi Sénégal e jaborɗe leydi Gambi ma jooɗɗo taw ne tawtora ɗum kadi hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɓe maɓe mbawa yewtude kadi fannuji kewɗi ha tengtir on pomme fara feñe mo ganduɗa kadi ne mahe toon ene wonde kadi e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kadi ne loriti hakkunde leydi Sénégal ene wonde e leydi Gambi. Ko wona ɗum ko de eɗen gandi galle kadi kesso ma fawe ɗo henne taw ko hayre adide hakkunde kamɓe hooreɓe e leyɗele ɗiɗi ɓe ɗum ɗon tan faati ko e galle mo ganduɗa taw ko ambassadeur mo leydi Sénégal tigui jogori hoɗoyde e oɗon galle. Ɗum ɗon noon ndeɗon hayre kadi ma fawe ɗum e ñalawma hande o kono ko mbawɗen teskade hen tan de hoorejo leydi ndi arde jaborde jonɗe jaborde kewɗe kay arde muɗumen tan gam tan ligguey o wawa tigui rigui yarude yesso woni hakkunde leydi Sénégal e leydi Gambe. Sara Blaye Sarr nene wayno ko ɗum ɗo mbawɗen tonggude e kabaruji e ñalawma hande o ɗo henne e leydi men Gambi to wiite coco au jeune to ganduɗa ko ɗon hoorejo leydi Sénégal jippi e weltare ɓiɓɓe Fulɓe andu diine ma yaadude koddanenam. Koddanene Abouba toon to Bandioul. Sen giwi to Bandioul waɗɗani Konakiri woni guine Konakiri nokku biyeteɗo Gbel nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Gypsia ne wonde mattoto kame Bambe to e leyɗe goɗɗe kala ñalawma hanki a fayanma hande ko ponoje duppa toon ha cuurki fayi dow caggal nde tati ɓe gaari haɗani kam sukaɓe jokkude golle mumena kamɓe noon gooƴe mabɓe oɗo saaha ko laamu ngu yo notto syndicat ji ɗi kame jangguinoɓe beele
sukaɓe kala mbawa ruttade e jangdeli mumena ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o lawol faade to bowol laaɗi diwoje ngala Konakiri e tonne kadi ponnoje e duppama toon ha ganduɗa yimɓe hewɓe kay fonnoɓe ɗannade e dañani yaade taw kadi koko baara ha joni toon to guine kedorɗena ma en ja ha toon to laaɓe e toon to laaɓe noon e leggal mbiyetegal Fafaɓe tonne kadi ko debbo mbiyeteɗo Mariétou Djulde Diallo e taw kadi ko jeeyowo ndiyama e gorko makko ne wiye joom galle makko ne wiye Abdoulla Khadiri Diallo on noon holliri kene wona balɗe tati hande joom suudi mum koko majji e caggal onde joom suudi makko holliri ne yaaha yeeya ndiyam arta taw ko ndiyam ɓuɓɗama e guilde noon koko daaha ha ɗo to gonɗen yiitaka taw e caggal mum noon o dañino tigui walla mbiyen goto kay e bandiraɓe debbo e dañino noddude debbo noddirguel noddirguel ngel soni o holliri wonɗo waɗa ɗo waɗaɗo koɓe tato lelani tan delfo téléphone o bifta guilnden haɗo ɗo gonɗen ɓe keɓani ko iwe oɗo hen suka debbo mbiyeteɗo Mariama Diallo ɗaccuɗo caggal mum sukaɓe tato e joom galle mum mbiyeteɗo Abdoulla Khadiri Diallo e sen giwi toon to leydi Guiné paɗen ko toon to Côte d'Ivoire e toon to Côte d'Ivoire ñalawma hanki o walla mbiyen tan jamma hanki o e posto taw ko posto gendarme kame militaire e taweteɗo e nder nokku mbiyeteɗo Bangolo e toon noon yanama hanki jamma taw ko worɓe wonɓe motoje kamɓe tigui jani toon e nokku mbiyeteɗo Beyo nokku mbiyeteɗo Beyoa e nokku mbiyeteɗo Beyoa Ziboa e oɗo nokku noon ko toon tigui ɓe gaari ɓe gooni e moto ko ɗon tigui ɓe gudditi jeyge e poste gendarme kame militaire dañi noon ministre ɓe kame gendarme ɓe yaltuɓe ɓe pellodiri ha waɗi goto mayɗo e ɓen arnoɓe motoje waɗi kadi goto mayɗo e on suka gonanoɗo ministre ɓe oɗo saaha noon ɓe gooni tigui koye loskoji mawɗi taw kadi waɗi ko hanki jamma e toon to falde witende bongol bangolo sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to togo ñalawma hande o ɓeɗo hen safoɓe cooyi cafrii natani hofgo juuɗe e gaam hollirde wonande kay leydi ndi gueɗe mabɓe timminaka hena teni kadi ɓe keɓani jobɗele mabɓe teni kadi ɓe toppitaka no fotiri ni hen toon to leydi Cameroun ko gendarme ɓe ɗiɗo mbasi pittali mumena e nokku mbiteɗo asogo nokku mbiteɗo asongo ene tawe nder falde angal fona hen tato gañima taw kadi ko worɓe joguitiɓe armé ji koɓen tigui jane mabɓe e siftidi on toon to angal fonto toonne kadi ne waɗi caɗele mawɗe no fewi to leydi Gabon lewru juin ndeɗo hen hitande nde gonɗen mabɓe noddita koniyankoɓe mabɓe e lafaji mbulaji wonɓe toon to RC ha woni Centrafrica guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi e koniyankoɓe leydi Gabon ne tawe toon to Centrafrique gam wallude leydi ndi beele ne wona jaam e kisala kono fota wonde temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyo koniyanke koko gartite ndeɗo hen hitande e caggal on tumede hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi hitande ujunaji e sappo e joyyi aɓe jana toon e cukalon ndewona e sen giwi toon to leydi Gabon koto Ethiopie paɗen oɗo hen subaka hande ko accident musɗo waɗi toon accident no waɗi koye nokku mbiyeteɗo lag bonne ne tawe nder leydi ndi ko toon accident o waɗi ha ganduɗa kene fota wonde capanɗe tato en jeetato neɗɗo mbasi hen pittali mumen hen sappo ko rewɓe ko wona ɗum ko kene fota wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo ko ɓen tigui woni gañiɓe hen e taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi ko wona ɗum ko koniyankoɓe leydi Ethiopie ñalawma hanki o joori e kure kene fota wonde yimɓe jeenoyi taw kadi ko civil en jeeyaɓe leñol oromo ɓe mbari hena ɓe cikkanno noon ɓen ko robelen taw kadi ko robel mo oromo ɓe cikkanno ko robel mo oromo caggal noon nde ɓe ƴewdi ɓe tawi tigui wona robel mo oromo ko yahoɓe booli mumena kene fota wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo gañimi hen taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi oɗo saahamo gonɗena oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba Turki Iran ne wondi kadi Autriche e toon to Syrie ha toon to Etat Génie de Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andudini ma Seydi Sarr jolam jaɓeri koto leydi Turk paɗen Andrew Brisson ko pasteur Amérique najo cokaɗo guila octobre 2016 e nder leydi Turk o tumano noon ko jeeyede yimɓe oɗo biyeteɗo Fatullah Gulen tumanoɗo yidde dirguidde laamu Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi e ñalawma hande o goto e procureur uji mo leydi Turk hokki yamirore yo soke kaddi gurdam makko woni ko wiyete prison à vie
koto leydi Irak Paden Haidar al-Abadi ko horejo jagorde leydi Irak o yamiri nyalawma hande o yo boowe laade diwaje tawtede diwan e falne Kyrgyzstan yo boowe defo uddite ha laaba tagal kaynde ben jinno yaade ko biete referendum den boowe ko huddino ha laabi haylana ngota diwa o ummoto ko tagga deedi juronoki edin eden boowe laade diwaje gino den faade joni e nyalawma hande o kanko Haidar al-Abadi o rukki yamirore makko kaynde den boowe uddite ha laaba mbele kayden laade ene batta hebde fatange wawde juraade to min ko do leedi Autriche paden nyande ale be nuddo do henne no e der ambassade mo leedi Iran tawte do e Autriche ko sagata gorko goto naati e der ambassade mo jogi labi o hebino fatange wawde fiide debbe makko goto e koniyankobe jogibe nenka ambassade ko adi kay ko heddibe be ene ndosa e makko kure chondi o yadani e wonki losmoji mbada may makko non losmoji di kolliri tigi wonde ko jibinande Autriche radio kono kadi lasli makko ko to leedi Egypte ko to leedi Syrie paden bien hande wadi jonte didi ko fedde ngota go windere de loni ene joyoti ko wite resolution ngam yidde gitri peje kayin be peje pecior no jam e kisal artiri e der kuta oriental diwan kewdo wangoji e odo saha mo basar basade yadi be mum njorata pettoje e kala saha e jibinande on diwanam dolaji dendure amerika wadi bataki mum wala rapport mum nyalawma hande faade den fedde hollude gitude en peje kesse no jam e kisal artiri ton donkado sabu kadi saha fof kadi ko leji sur syrie ko leji risi sal no tigi no jam artiri ton e odo saha joni non dolaji dindi amerika holliri so tayi fedde ngota go windere hawrani kay e peje no jam artiri ton kambe yobe gandu dolaji dindi amerika o jettata avion ngaji mum e kunyankobe mum ene jahana jam ya e kunyankobe basar hasan bele jam ene artiri ton ko do dolaji dindi amerika paden e odo saha fof ene teskano feewi ko leji taw ko wite ko li peje woni ko leji tout fait tout fadi e jiginede yeso galleji taw ko leji tout fadi jogine yeso galle ma wala yeso damal suudu mare sa tawi a yittima a wi ala meme ko liyo wala suutu dum wala dirtin dum ko don heewi fettude so fetti non mo heewi yobade fittanu neddo wala o barmina duma mbien non e der dedo balle sappo de chaquette fodde koliji keewdi petti ha yobi ma pittadi yimbe dido kadi barmi hen o do saane tawe cuudi cafride la mo ngu non wadi era ngu faade kay dindangal besnuuji amerika naabe kala tawdo koli yeso damal galle mun so tawi andar koli o ummi fota meme be teskima non e lesmoji di kolliri tigi dido koliji PSG tout fota tan ko beedo balebe afrique na beedo balebe amerik na be woni ko wite afro amerik na be tawtebe e der dollaji non wala asiatique na be on tammi tigi ko janguji taw ko lenyama gudum non lam gudum wadi era mo fade balebe be kay asiatique na be non matta hakillaaji mabbe e din kulliji enen eden ero den nangal besnuuji men tawtebe dollaji den amerika den dentro kay kala jido carton wala jido koli mo anda to dum nini ma anda ta o kala to ummi hota meme dum hota dirtina sabu kay haluge pulare ne biya mere wopani wiike winde eden biya kadi wande gidde neddo ko sam mota dan dum wiide nagge goggo Ghali Abuba ada foti wasiyade sosobe chamchambe lilibe barinabe jajabe anande seksekbe kala mbiyabe yobe ndento dido hen koliji worobe cikkutan ko khalisaji ngoni hena taw non woni hen ko pettoje kongol men na mbayni gumbiden a odo nyalawma hande mo gonde den e kala neddo yo rento ha tenti so tawi jogima gaz e galle mumne wonde sukabe e tinno moftu briquetaji ma hatida ngudda gaz ma hatida ganda hen saaji so tawi sukabe ngone galle ene mbay fijirde briquet wala pijira ko wite gaz so tawi kadi a uddani butel gaz so tawi sukana te nder cuisine ma de firde maada e jaggi on briquet o hubbi ganda kam kala do wawi wonde hen jeyngi koko jettata ko borni ko so tawi ko nilo kanko warima ko wajettan jeyngi ko ɗum woni ko addata cumuji ɗi ko e ndentoɗen ndenena pittali mena nde tawno neɗɗo na fiɗum ko rentade kabruji mena jolam jaɓeri ko Ghali Abuba kordenen Abuba to leydi Gambi ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoulaye Sarr ke tokki malaki jam yo jam Allah hiranena